Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to burguduna boobo awdi atena tampi daro hijjaji gurela cooga ko on waktu yoni ha to njawaldi ɓulli kame njawaldi mango ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal kikiɗe hanki o stade Abdullaahi wadde to jamñaaje yiyi naange caggal ne ɓiɓɓe Sénégal naaɓe kame yoga e Afrique naaɓe ha e wone lamɓe leyɗele kala tawtora udditgol oɗon stade to leydi Mauritanie Mauritanie naaɓe tato pellama automaɓe goto bomba taw waɗi ɗum ko koñinkoɓe leydi Algérie ɓe gonno ko yiilade kanŋe to leydi Mali dadiɓe ɗiɗoɓe himɓe police to Tombouctou kañumen mbara toon taw waɗi ngal ɗon baɗal ko worɓe joguitiɓe armé ji ɓe keptinaka loskoji ene jokki hen to Guine Conakry loskoji ko fate banggue laamu Alpha Condé wone jagorde puɗiɗe wiyede teɓ gam tumede ene dirtini ngaalu leydi ndi to Côte d'Ivoire teskama ɓeydugol coggu tew kame neɓam ɓen dariɓe haɓotoɓe kala ko fate banggue ɓeydugol cogguji e rima laamu ngu kame ɓen yeeyoɓe to Niger kene fota wonde yimɓe nogas jamburu en mbasi pittali men taw ko fiyande wande e nder région mo tila beri kabaruuji men manawena to Burkina Faso Tchad Togo kame Éthiopie ha fayma to Centre Afrique kame Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadaqallahu lazim Ɓataake jam gondaɗo Amadou julde ko bamum cawdiɗo duttiɗo Kardiatou Bilali ko nene muma duttiɗo Faati Ba ko nene muma cawdiɗo duttiɗo Maimouna Samba Diallo ko mawnuma duttiɗo Mariama Polela ko gorgol muma duttiɗo Djibi Thiam jettinɗo Ɓataake o tawiteɗo to Etats Unis de Amérique ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ndenda sunare aɓe ndenda sunare dendangal bandiraɓe julɓe kala ɓe dutta duwawa dendangal burgudunnaɓe atennaɓe boobo awdinaɓe tampi daronaɓe hijjajinaɓe gurel coganaɓe njawaldi ɓullinaɓe aɓe nelda duwaw dendangal duwinoɓe arɓe ha toon nonne kadi noddunoɓe téléphone aji duwiɓe ha e nder ɓoggi whatsapp kala aɓe nelda duwaw dendangal bandiraɓe kala ɓe dutta duwawa dendangal bandiraɓe kala ɗum ko caggal jaltugol aduna ɓiyiɓe hen bangue taw kadi miñiɓe hen bangue biyetenoɗo Siraje Samba Diallo yalti aduna toon to boobo awdi ñande jamma altino nde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e nelda duwaw dendangal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmeende me makko kanko e dendangal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen Ɓataake o ko biyetteɗo Djibi Thiam taweteɗo to Etats Unis d' Amérique jeeyaɗo toon to burgodona musidɓe tedduɓe taweteɓe fulnange hirnange rewoy worgo sahale ɓaleeri jam koye ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel toyya ko ha ko iwruko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel toyya ko ha ko moƴƴugo waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel toyya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaq walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitina ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogge e nder ɗaɗi maɗa an kala han jiituɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala
sada yara haako gorelte ma dunnu jiijam ma kala so tawi ka jodinodo wala ka tuggotodo wala ka tujiido ha batta yaade hajuma batta yaade jama juma jokkude endam yogay haajuji ma kala jokkondir e gorelte ya sayidi hebde gorelte ya nototoma ko biiteedo mamadou ngaydo ton to juude guriki batta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto muritani ton to nokshoda jokkondirta koye boy nias 00222 47 85 20 96 so tawi ko tonto leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkondirta koye Abou So Kawral Fouta business batta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi non ko tonto leydi France jokkondirta koye Harouna Ngaïda batta ko 00337 82 33 80 55 so tawi non ko site internet batta ko www.korelteya.com ɓeɗo tongole kala hen mo jokkondirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkondira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde badden dando faade gorela taya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musibbe tedduɓe njeslaare nogas tati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi yonti Kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ngarteten koye Ɓataake toon to leydi Congo Cattal heblo sukaɓe Afrique tawetengal to leydi Congo aɓe eri dendangal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe leydi Congo kala foti noon ko Brazzaville walla Pont Noir kala hen ɗo gonɗa aɓe erima aɓe jogui battu heblo sukaɓe Afrique ñande alet paaɗuɗo hen noon so jomiraɗo hoddiri ɗum noon kala jiɗɗo tawtorede jokkodirta koye ceerno ɗaha kana mbatta ko 00242 mbaɗa 055 53 26 36 walla mbaɗa 055 53 26 36 kawrata koye ceerno ɗaha kan mawa haalani hoɗoɓe mbattata ñande alet nde so jomiraɗo haaji walla mbaɗa 044 80044 90 02 17 nototoma ko ceerno Demba Dia toon to Congo mbatta ko 044 90 02 17 heblo sukaɓe Afrique Cattal mum to leydi Congo ene eri dendangal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe toon kala kabaruuji mene ɗemngal pulaar ngarteten koye Estat Abdullaahi waddama jamñaaƴo kikiiɗe hanki o waɗi iñonde yimɓe ha heewi toon to Estat to caggal noon wonande nde laamɓe leyɗele ngari ko wayno laamɗo leydi Turki laamɗo leydi Gambi mo Libéria ko noonne kadi ha fayenma laamɗo leydi mo Rwanda woni Paul Kagame e tawtorede yogay nelaaɓe ko wayno Guinée Bissau ko noon kadi Guinée Conakry yoga e nokkuji kala tawtorama noon ɓen fettiyankoɓe ngana ɓe leyɗele Afrique ɗum ko caggal hanki nde ɓe mbaɗi toon ga jaate footkoye ngel no fotiri kala en ji hen ko wayno Kalilu Fatiga ene wondi kadi e jojo Okocha mo leydi Nigéria goto mabɓe kala dañi loggude hen gotel no fotiri kala mawɗo leydi Sénégal noon holliti hen beele mum mawɗo no fewi e tawtorede gardiɗo FIFA kame gardiɗo CAF yoga e ardiɓe pelle kala ɓe kolliti ɗum ɗo hen ko ɓurde ɓeydade ɓattade wonande jeunesse africaine ha jeunesse Afrique ɓura tigui wawde ƴellitade e hoore muɗuma yimiyanke ngana Alpha Condé mo leydi Côte d'Ivoire
jafodona alpha bolondi mo leydi Côte d'Ivoire kañum ne yaltini kongol mum tawetinodo e Dakar holliti dum do henna kombelema mawdo no fiewi kadi ko kawrangal ngam addude yiyande de Afrique burata wawde ƴellitade teskama non pelbundirala musgal hanki hakkunde sukaɓe yinnoɓe nadde nder oɗon stade hawre dañani palasuji hakkunde mabɓe dadiɓe dañi noon werlere kaaƴe mawde no fiewi kam e gazuji ha wuli jawa ngal ɓittodiral noon wonande ɓe nadɓeɓe teskama ken wona capanɗe jeeɗiɗo e joyi neɗɗo gañimi hen kono ko gañanɗe koye fulɓe no fewi ha ganduɗa hen capantato e ɗiɗo neɗɗo nawa to cuuɗi safara ngam hebde cellal mumen a teskama hanki noon ko fati banggue terre woni oɗo henno train kam e o yoga e bisuji kala ya garawo koko fati e banggue gratuit taw hay mbuɗo jomum a heɓata ha joni koye Sénégal keddorɗen mawɗo leydi ndi Macky Sall tijjanoɗo ñande jeeɗi nduɗo henna lewru toon to Comore ha haytini ɗandugal mum to Comore ɗum noon wonno ko toon to adi Sabeba lamorgo leydi Éthiopie caggal noon nde o yinno artude leydi Sénégal gam jaɓɓade baroɗe teddugal dañɓe ndiɗon kuɓeri toon to leydi Cameroun ngol lawol noon wo toɗɗima Ñalawma mo o yahata toon to Comore ɗum ko ñande no gasi joyi nduɗo henna lewru woni aljuma paɗuɗo hen noon so jomiraɗo haaji fademo toon to Comore woni a moronni gam joɗoraademo toon e hoorejo leydi ndi kame yoga e ɓen dawriyankoɓe caggal teskede to Comore oɗo saaha ko fate banggue dawrugol leydi ndi ene herƴi no fewi kanko mawɗo leydi o caggal hande o ɓorni ko wutte wonde gardiɗo Union Afrique kala ɗum noon ko koyɗe makko jaam o yahata toon ha joni koto Sénégal keddoɗena jeeten ko ha toon to ayi bede woni bowala laaɗi diwaje ngal Bless Diagne teɓama toon ñande no gasi gonduɗo lewru woni hecci hanke o suka gorko goto giwɗo toon to Afrique du Sud kanko noon ko Afrique Sud najo tawa makko ene wona capanɗe nayya kilogramme taw ko héroïne woni huuɗo bon koko sanga 17h caggal nde o jippi e lanangota scanner daaro bagage uji ko ɗum jeeyi sababu ha yiiti ɗum oɗo saaha noon omo tawe e juuɗe ɓen a loskoɓe to Touba jamma hanki sanga 22h ko emprunté goto gonnoɗo langude e auto muɗum woni bis goto koɗon tigui tati ɗoɓe mbaɗata koyɗe makko nde o teɓɓiti wayani o heddodaki e wonki makko caggal mum ko sappor pompier ƴettimo ɗon a nayimo to morga ma talibola fawzaini kono loskoji a gudditama hena gasrena koye dafumo coronavirus hono no wiiri jagoɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccodirde e ɓesguji leydi Sénégal kala andinaɓe oɗo hen namborosɗo yarata e nder a leydi nde o holliti 1346 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen namborosa ko sappoya jeenayo neɗɗo goto ko memodirnoɓe gondunoɗo e oɗon ñaw nogasi tato keeɓi cellal mumena yimɓe ɗiɗon tampi koma ballita e fofandu neɗɗo goto wasi fittandu mum kene foto wonde temedere ɗiɗo neɗɗo oɗo saahani tawi cuuɗi safara gam hebde cellal mumena jeeheten ko ha toon to kiidira kerol hakkunde kidira kame diboli ɗon woni kerol hakkunde leydi Mali kam e leydi Sénégal finoɓe wona yeeyoɓe taweteɓe kidirane kollita oɗo saaha e kala saaha kamɓene so tawi ɓe ceehi unude mabɓe e boɓɓi mabɓe kala ɓe kewi nawde ko toon to leydi Mali ha tenti to diboli ɓe jeeya kono ɗo saaha woni caɗele mawɗe no fewi gam yadeɓe oɗon a ya garama en ketto hen goto e on jeeyo boɓi biteɗo Moussa So ene wondi e Hafsatou Ba taw koye ballal a layana kam yimɓe yadirnoɗe so natti yadirde to leydi ndi wi wonde ndigaliɗe arta ɗon ala saago aɗa caɗele par ce que kamɓe kufodirta hajuji ɓeyde gara toon ɓeyagade gara ga eyyi min lowɓe kam ala to ala fo to min jahata amin jahato amin jaaha ga mali o mali o koraje hudda ko ne waɗa emen caɗele no fewi kadi waɗa emen caɗele par ce que min jogoto ga jeeygu min jiiɗi yeyde ga min ɗon ko yeyde ga min dagana toon eyyi somin dogani toon noon eywa ɓe mbimin wonde min gadda cardanté walla haysi min gaddi cardanté ɓe mbimi wonde min natta kadi ko lawol kamɓe jeeyi leydi mabɓe neɗɗo so neɗɗo joom gallo yima natta a natta galle mum force a natta galle mum ɓen yiɗi foof mbaɗa eyyi ko ɗum ko jiɗɗonaɗen eyyi amin ñaagui laamu ngu yooɓe mballu min to banggal liggui amin to eto banggal frontiére ɓe mballumin hen par ce que liggui amin to watto caɗele so wodi labba wuuri koye jambere mum wuuri koye sérém mum tawri ko mam mum tawri bam mum alay saago on so wiyama ne haaɗa e ɗum tan firti ko yowu joyi famu ɗum hannan ko so wasi kadi aɗa wiyama ɗa yaaha leydi Mali a ewa ɓe mbi kadi a natta
eyyi kadi fof kadi ne waɗi caɗele yo laamu ngu nomi ñaagui laamu ngu no ballal ballu min non par ce que yimɓe fof wona allu mu wondi hen poɗɓe ɗum ɗo en kiidiran ɓe frontiére am tampide foof banggue ɗiɗi foof ami tambide yo ballu min eyyi banggueji foof amin tambi hen banggueji foof amin tambi hedde noon koko ballal no mbawi tan ko ñagade neɗɗo dagani ñaago uddugo wuuro ngoto tambi a eyyi to banggal aynaɗo kam mbawi ñawde hoore mum wawa ñawde yimɓe foof wawa ñawde hoore mum eyyi minen kam to banggal amin ɗo so min mbiyami jeeyi fof ne waɗa emin caɗele tambini mum no fewi no fewi hol caɗele hande caɗele ha heewi leele hen gati mane Sénégal foof ko gotum min jiiɗi ɓe guddita frontiére o min jiiɗi en tant que président Macky Sall o haal pulaar o haala hen frontiére o uddita gati minen ko mali ɗin gandi mali kadi andi ko Sénégal minen jiiɗi yo may baba ɗum noon miɗen ñaagui Allah frontiére o yo uddit ko ɗum min ñaagui mbaɗi minen komin kewni foof ko mali ɓe jahata mali kadi komin kewni foof ko ga arata minen gondi touruji minen mbaddata hunde foof kono ɗum noon président Macky Sall yo uddit frontiére o ko ɗum min ñaagui Allah te ko ɗum min jiiɗi jandiral so tawi tan ustima caɗele mawɗe teskote hena sen gewi to leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo Cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni woldu zahafa jillu makko hanki to centre mo cardiologie o holliti toon wona tan nokku goto cafrowo e oɗona fannu nokkuji kewɗi ne kewi goɗɗi taw wona tan jomine ɓittodira ɗon ɗum noon yiyande makko yimɓe kala ene poti wattude hen haqillaji kono hattama ɓe ɓeydu sembe mabɓe ɓe ɓeydan ndenka ha moni kala a yiito hen a hoore muɗuma kanko on jagorɗo Cellal ɓalli no wawi wadde kala kikiɗe so huccidde ɓesguji Mauritanaɓe wo andinaɓe oɗo hen no borsoɗo yarata e nder leydi ndi gam teskede oɗo saaha aɗa ñaw ene usti no fewi no fewi e nder leydi Mauritanie wo holliti kikiɗe hanki o ujunere e temedde jeetato e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui ko yimɓe ɗiɗo sappoya jeegomo keeɓi a Cellal mumen hoorejo leydi Rwanda woni polka gamme ngol woni lawol makko wonangol woni tan goo makko yillade e nder leydi Mauritanie jillu balɗe ɗiɗi ɗum noon fuɗɗoto ko Ñalawma hannde o kami Ñalawma janngo kal ɗum ko caggal jillu makko to Dakar laamorgo leydi Sénégal gam tawtorede bismago mawɗo leydi Sénégal toon to Bowala ngal stade mo Abdullaahi wadda Ñalawma hannde o kanko polke gamme mo tawe e laamorgo leydi Mauritanie woni nokshoɗa hakkunde makko e nanndo makko hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Aswani maɓe jewti toɓɓe jaaƴi no fewi ha tente ko faati caɗele leydi Mali kono ne kadi e G5 Sahel kami ndenka e kisala maɓe jewti jokkodiral hakkunde leyɗele maɓɓe ɗiɗi kala teskama noon kanko polke gamme hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom nde Mauritanie yuɓɓini lawol battuwol capantati e goho lawol jonde union africaine ngo lawol o tijjama o tawtoronoma a ngol ɗon lawol hoorejo leydi Mauritanie holliti beele mum no fewi faade laamu leydi Arabi Saoudite o holliti Mauritanie Arabi Saoudite oɗo saaha jokkodiral mabɓe ko jokkodiral jongal no fewi kadi fawi koye ɓamtare fawi kadi koye mbadi pewal kam e ƴillidde kala kene wiye faggudu hakkunde leyɗele ɗiɗɗe ɗum ko caggal nde o joɗodi e conseiller cour royal biyeteɗo Ahmed Ben Abdelaziz giwɗo toon to Arabie Saoudite jettinɗo Ɓataake roi mo Arabie Saoudite kanko noon mawɗo leydi Mauritanie wo holliti maɓe ɗoftodir e nder leydi Arabie Saoudite e kala yoga e toɓɓe kene ɓamta wonande hakkunde leyɗele ɗiɗiɗe kala siftindon jagorɗo jeegumo leydi Mauritanie ene tawitono toon to Riyad gam jonde ko fati banggue jeegu jokkodiral hakkunde leyɗele ha tenti hakkunde leydi Arabie Saoudite kam e leydi Mauritanie landaji lundo ɗi leydi Mauritanie tuumi landal laamu kono kadi ɓe tuumi ko won hena oɗo saaha koko jaggui koyɗe mumen e juuɗe men kala ene pawi e ko wiyete dialogue national leydi ndi kala kamɓe noon ɓe paadi ko dialogue national ɓiɓɓe leydi ndi kala beele ɓiɓɓe leydi ndi kadi mbawa gonɗinde kañumen mbawa tigui haalde caɗele mumen guila e ndenka ha e kisala hay ko fati e banggue caɗele goɗɗe kala kono ɓe teskima oɗo saaha ɓen nana tan lelkino e nder ɗiɗon dumunnaji kono kadi tardani wonande landa laamu jabtade yoga e kalal yoga e ɗen kalande ɗen ɗe landaji a lundo a jaltini to hoso Mauritanie cuumu musɗo bannoɗe toon ha ganda yimɓe jeegomo cuumi toon taw koye galle goto kono noon joguiɗo konngol ɓeɗon sumraɓe o holliti ha hande ɓe jiyani laamu ngu teni kadi ɓe jiyani haydara
ko iwi e laamu ngu Faadi maɓɓe ɓe erima noon ballal timmungal Faadi maɓɓe gidimaha cetal kaɓotongal ko faati bange ɗanle ɗe ndewani lawol woni o yiyema ɓe gaddi toon ballal payidingal ko faati bange yoga e matériel uji tawɗin payi ko yoga e gure wallidde noon ɓen finoɓe toon ha jomumen mbawatinde koye men gam ustude kala ke ene wiye ɗanle ɗe ndewani lawol habba koccatal tammingal kala ko faati bange audio visuel mo leydi Mauritanie njillu autorité en taw kadi koto audio visuel mo leydi Maroc presse jokkodiral hakkunde presse mo Maroc kame Mauritanie kala ko faati bange golle kame heblo e ɓeto jokkodiral e gostodiral ko faati bange kabaruuji kala ha ɓuura wawde tentude ha ɓuura wawde yuɓɓude ɗum jeeyi sababu njillu mabɓe toon to wuuro Maroc toon to kay hayɗi toonne kadi ballal timmungal caggal jonde joɗide toon Ñalawma hanki o e tawtorede waali nokku o kame maire wuuro ngo kala ɗum noon ko yidde hesɗitinde won e jeereji ha tenti noon ko faati bange wadde nder oɗon diwan gorgola ko faati bange abattoir uji ɗo jawdi hirsete taw kadi ganduɗa koye nokkuji ciwlifi no fewi gam rende cellal yimɓeɓe e wadde gueɗe goɗɗe ha moni kala wawa yitade hen hoore muma armée Algérie aynima kure felli teno kadi bombi oto ɓen yilotonoɓe kanŋe tato Mauritanie noon dañi fiɗede kure hen ɗiɗo ene gañi hen gañanɗe musse no fewi kono hen goto ne saɓori no fewi kamɓe noon ɓen gañiɓe aɓe tawe to hôpital al sabahata kamɓe noon ɓe taccuno ko kerole kala saha wona noon ngol woni goɗɗeɗo no gueɗe wadde e kala saha ene teska wonande yiltoɓe kanŋe ɓe leydi Mauritanie ne kewi wujjitade taccio to bangue so tawi noon wonande dadiɓe Algérie jiiɓe tan kewi ko wadde mabɓe ɗen gueɗe ma en jaa ha toon to Fimbo wuuro Fimbo ne jogui udditala juma payodingal no fewi no fewi caggal juma garɗuɗo baɗɗo fayida ma en ketto hen musidɗo meɗen Ahmadi Keneme ko hen sosamtoko hoccunaɓe kebugam uddiko juma kono kadi ɗuɗe jaam honoɓe eɗen ñaagui yaafuya no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa Ahmadi Keneme oɗo juma waɗi koye ballodiral goto e ɓesgo wuuro ngo kono kadi jaaɗo e wuuro ngo biyeteɗo Abdullaahi Walle Ndiaye ɗum noon tan caggal nde golle ɗe duumi dumunde judde ɗum noon tan golle ɗe gasi ɓe kolliti juma o ne jogor tawi ko udditede ɗo tan e nogas e joyyi lewru mars fandu so Allahu lamɗo jaaɓi Hamidou Ba ko goto e halfinaɓe ko yewti e jubɓude golle juma o kettoɗe mo ko ɓiɓɓe ñenat ɓen ndendi wiyoɓe kam no gerotomi suka foof jaaɗo e fimgo gonɗo caggal leydi e gonɗo e leydi e gonɗo e fimgo e gonɗo e magam hay goto min jawami min fof haɓe kettiɗ ɗum hamin kettiɗ ɗum hamin yiɗi so dañi tawtorere Ñalawma Ñalawma ko Ñalawma mawɗo ko Ñalawma kadi poɗɗo haalede ko Ñalawma teskin gati so wonani min kay yoyo woni koye amen min kewnani gueɗe ɗe kala ko fewtene yooɗa Abdullaahi fewni heddi ko darde men enen suka fimgonaɓe foof daroɗen jeeroɗen tuggandema magama silude en taaga en non wurude en non organise en fay ɓoggilen ɓen enen min yiidi may baba ko pirko enen woni heddiɓe e tumbelen kahe en ɗumɗo foof eɗen noddi no mbiyata maayo wona kewel min sénégal wulaare en guuriji en guuriden yaa lebbu rekodir foof eɗen noddi ɗumen ñande hen ɗo fimɓe ɗo ñande alduma miwani hamne andaa holo lew mi yarata ɗo yarata ɗo ɗum kam ha kadi ko an fewna ko noon kono kadi golle ɗe kaɗani ɗo nde tawno maagol oɗo juma ne yaadi e galle tawi ko éliman juma o ha hannde oɗon galle ene maha tawi ko maago yonko kono kadi ene waɗa dendagal ko ganduɗa galle ene foti wadde ɗum no hannirti ni kono kadi haɗani ɗon ne waɗi tawi ko mahdara mo ganduɗa tawi ko ɗon sukaɓe janggata alquranel karim ne yaadi eko yewti e margo no hannirti ni Hammadi Keneme faade weltade ɓiɓɓe fulɓe andudinema Ahmadi Keneme to Fimbo Fimbo oɗo sahane heɓo gam bismade dendagal ɓiɓɓe Fimbo naɓe ko taari Fimbo kala gure taariɗe kala gam udditala juma mo ganduɗa ko Abdullaahi Madina Gounas waɗi hen golle paydine no fewi ko on takkusana juula ha ɗon ɗo galle ceerno Souleymani Lama
kame Abdullaahi Lam e ndera Fimbo ko ɓen gonno jaatige men to Boye. Boye noon ne tawe e ndera leydi Gabo Semgi wi toon to leydi Muritani paaɗena ko toon to leydi Mali. To leydi Mali daddiɓe ɗiɗo ɓe hinde police mbasi pittali mumen, ɗum noon ko ɓe waraɓe taw kadi ganduɗa ko toon to Tumbuktu e legal biyetegal Ato Dugo warɓe waɗɓe ngal baɗal noon ko wonnoɓe pickup goto ko ɓe dañi felludeɓe kono police national yonnani ɗeɗo noon golle ɓe kolliti ɓe gudditi hen losko yañgo no fewi ɗeɗo hen no gueɗe cofde no fewi badde e nder wuuro Tumbuktu. Ko noon anda ka taw hol waɗɓe ngal ɗon baɗɗal Aliwtin ko espére jeyɗo hoore muɗum kono kadi liggotoɗo e loni caggal jillu makko balɗe sappo to Bamako o holliti wonande oɗo saaha loskoji ko fati banggue hagge innamade ne ngakki no fewi. Ko noonne kadi oɗo saaha omo eri windere nde kala nde ɓurata wawde heñorade ballal timmugal faade ɓiɓɓe malinaɓe. Kono kadi omo eri sidiya wonde wawata uddidde wonande keeri muɗum itta ndeɗo henna yowre nde yowi Mali. Ko noonne kadi nde Mali ɓurata kadi kañumne wawde yuɓɓinde ko fati banggue oɗo saaha sumgoji ha laamu wawa artude e civil. Kono kadi omo eri wona finoɓe nder leydi ndi ha tenti ko wayno Tumbuktu en, ha tenti ko wayno Tumbuktu en mofti en kala nde jomumen ɓurata wawde wallede gam teskede caɗele mawde teskade e nder ɗiɗon a diwanuji jokkodiral hakkunde Russie kamin Mali. Oɗo saaha teskama e kala saaha ne ɓura tan ɓeydade ƴellitade ɗum noon ko ñande sappo e jeetan nduɗo lewru ha fayma no gasi e goo nduɗo hen lewtinama lanan diwawa ka Russie jippare to bowal laɗi diwoje ngal Modibo Keita Senu ne addi noon ko fati banggue guura gam wallidde won e ɓesguji a malinaɓe cumu muslo baɗɗo to jeere jawdi fala je on cumnona jeeyi sababu ha yoɓi kene foto wonde temedere capannayyi e jeeɗiɗi taw ko dammu wala kene foto wonde temedere e tatto neɗɗo ɗo saaha ko sinistre ngala hayɗo koɗi. Ɗum noon ko ɓen dongnoɓe ene giwi to hakkunde e leydi toon gari moltade toon to garbal mo fala je caggal ngol watti laabi ɗiɗi cum tantal teskede avril hitande ujunaji ɗi no gasa cum muslo waɗino toona. Kono ɗo saaha kadi ɓe erima wonande laamu ngu nde wawata faabade ɓe ɗeɗon gueɗe kala ko ɓuri hen noon yurminade ko jawdi kam e guura kala yeehi ha laaɓi neɗɗo kam wasanin fitta num ni ala kala a gañiɗo hena ha joni to Mali keddorɗena jeeyaten ko ha toon to kaye caggal dartingol ko fate banggue cour jangde hakkunde kaye kam ene wondi e ñorodi Sahel ha fayma toon to kitta ɗum noon caggal nde catal biyetegal caggal biyetegal IFM nde ɓe dartini kala kene wiye jangde gam wullitade bursiji mabɓe gueɗe mabɓe kala Ñalawma hanki talata ɓe puɗitima jangde mabɓe e nder ɗiɗon a nokkuji kala gam teskede wonande ɗen gueɗe ene ngakkuno e nder a mabɓe no fewi. Sen giwi to leydi Mali koto guine Conakry gonnoɗe jagorɗe Alpha Condé oɗo saaha mo gondena hewɓe hen nana tan a nangui becci mumen ha tiiɗi jagorɗo budget biyeteɗo Ismaila Jubate o noon wiyama teɓ waali jammum gadiɗo to kaso. Ko noonne kadi Tibou Camara kam woni jagorɗo conseiller Alpha Condé wonno kañumne daɗani oɗona bone. Ko noonne kadi biyeteɗo Emily Fula kañumne ene wiye teɓa Zeynabou onne kadi ko jagorɗo goɗɗo inde mabɓe kala koko binda e dirtingola ngaalu leydi ndi taw koye laamu Alpha Condé. Kona ɗum ko siftindon gila tan colonel Doumbouya ƴetti lefol laamu darde makko adinde ko haɓade kala ɓen dirtinoɓe ngaluji laamu ngu ha tente joɗinoɓe e jeeyi état o kala. Kononne kadi tettude won e galleji gila tan tugganma e laamuji ɓennuɗi kala ha yetti oɗo saaha a gonaɗo to Côte d'Ivoire jagorɗo konu woni tene Brahima Erima gila toon to ya muskoro ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire kala debbo e gorko suka e mawɗo kala nden baddata junngo e junngo gam faabade leydi Côte d'Ivoire kadi ko haɓade ɓeɗo henno wiyeteɓe jogitiɓe armeji innitortoɓe ko jihaadi yankoɓe. Ko wara ɗum kon APPCI woni landa holara bagbo kañumne holliteɗo sahani heeɓi gam nottade wonande nguɗo noddano nde tawno ko ɓiɓɓe leydi ndi kala so nañi jam dañete no wiiri kanko on jagorɗo o holliti sandramani watara holliti so tawi jam ala hay goto wawata deje e nokkuji mum kala ɗum noon moni kala ɗo woni ɗo yo noddu jam Côte d'Ivoire
tambibe nden kay kisal yurni tobe ko fate bangi gede ngura leydi ndi be kolliti nebama e tew o saha memota ko ndega leydi ndi kala ha tenti non e Abidjan e hore mum be erima wonande ben yeyobe kame den a jagorde hetube odon fannu kalne bawata a toppitade den gede ko buri a yawde ton Niger kene foto wonde no gasa jamburu en basi pittali men dum nan koy attaque woni jango wangu to region mo Tillaberi dum nan wadi dum ko ben jogitibe armeji iwbe ton to keri tati leydi Mali a nati ton to Niger dani yobade didon pittali ne tawende region mo Tillaberi din keri tati non ko kerol Niger Mali kam e Burkina Faso to Burkina Faso dido dum naji kala réseaux sociaux ko ke hewi dangam wiyede sukabe e kala sahane bifte e ndera wagadugo e hore mum taw ko sukabe tokkosbe dañi non ben yaabe ha to police ngam wullitaade teskere e nder lewru février tan kene foto wonde sukabe sappo teskama e nder galleji mum ena ngartani haado saha mo gondena dum nan police holliti ma uddi hen ma udiden loskoji jaajina sey ngam yurnitaade dedon a gede chaada Mahamad Idrissa Debi itno hore jolidi ndi odo saha mo gonden holliti iwde France tonto leydi Mali wana fere mojjere ne fewi ten kadi wana mijo mojjo de tawno ha hande Mali ene hatojini e ballal leydi France kono kadi kanko on Mahamad Idrissa Debi itno wo holliti kanko jamina boyata ma beydu sembeji ko fate bangel lafaji mbulaji leydi mum gam neldudi tonto leydi Mali ha leydi Mali kadi bura wawde danje jam totugo jonde sediyawo gasata ko hande jonde balde tati fuɗɗi ko ñande nogas e goho nogas e ɗiɗi nogas e tati hande nden jonde gasata ha laaɓa ɗum noon ko jagorɗe sediyawo kamɓe ɓen dadi ɓe hinde faggunduɓe sediyawo kala nden jonde noon waɗi ko ton tollome laamorgo leydi togo gam yurnitaade oɗo saha mo gonɗen ya ngara o hono ne worto ha ganduɗa on jeeyaɗo e sediyawo taw ene wawi taccude keeri dañani caɗele taccina jawdi mum taccina bagage mum kala taw heɓata hay caɗele goote ko wona ɗum ko kadi ɓe taaƴi catal taw ganduɗa ngal ɗon a catal ko comité régional gam yurnitaade ɗeɗon gueɗe ha wawa sembollinde ya ngara neɗɗo e jawdi makko kala taw ala kala ko dardata hena ko wona ɗum ko ɓe darni ɗon catal ngal ɓe inniri orange communautaire ha ɓuura wawde wallide ɓesguji leyɗele tawiteɓe e nder a sediyawo to Ethiopie Cameroun naɓe ɗiɗo mbiyama toon teɓto legal boole kamɓe noon ɓe nangguira ko machine fewnude koppereje taw ko fo biyeji tawa mabɓe kene fotta wonde millionaji nayyi koppereje dollar kono kadi tawa mabɓe wonande haalisa mo leydi Tanzanie kam chine kala ene wondi kadi e Soudan kono ne kadi e dollar mo américain kala tawa mabɓe ɗum noon tawa ko fo biyeji ɗiɓe pewnata e kala saha e ndega leydi ndi oɗo saha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe centrafrique loni e rima mawɗo leydi centrafrique nde wawata accidde laafaji mbulaji nayyi ɓe mintoreɓe France teɓaɓe toon taw ko tumaɓe jinno ko derguidde laamu leydi ndi ɗum noon oɗon loniwo e rima nde ɓen ɓurata ɗaccitede ko ɓuuri yawde e yaccade ko wona ɗum konon parqué mo ganduɗa ko fate bangue loskude wonande ɓen tay nayo taw ko mintoreɓe ɓe leydi France jaggaɓe toon to centrafrique tumaɓe jinno ko derguidde laamu leydi ndi oɗo Ñalawma hannde loskoji a gudditama gam ƴeewede holko wonno darde mabɓe e gueɗe mabɓe caggal no ɓe nangguira kam e matériel uji mabɓe Ukraine hande ha hande tekkirene luuɓa hakkude mum e leydi Russie caggal dogoɓe koyɗe jam e haaloɓe kala ala taw ko darti hen haydara ko wona ɗum kolon laamu leydi Ukraine e rima subaka hande o yimɓe mum finoɓe toon to Russie kala nde mbawata yaltude leydi Russie ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandi ena kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Sar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hirane musibam tedduɓe.